bandiraɓe musidɓe hande jiɗɗen ko yewtande yimɓe ko fewte bangue dawrugol woni politique. Haaluluji kiwɗi eɗen nana ɗum un peu partout e nder leydi ndi. Haaluluji noon ɗi noon ko ɓuri hen tengtude noddi ko Leñaam Leñaamagu. Ɓe ko fulɓe ene pooɗono ko woni ko, ɓe ko jolfuɓe ene pooɗono ko woni ko. Jinmi ko yo yimɓe ɓe paam, pulaagu woodi gila président de la république Macky Sall woodani. Il faut yimɓe ngannda ɗum, pulaagu laatima gila président de la république Macky Sall haa joni laataaki. Pulaagu waɗi existé gila président Macky Sall waɗani existé. Wadde noon kala ko njiiɗa koko gasata, kala ko njiiɗa koko gasata, ko laamu Allah tan woni laamu ngo gasata. Kono aduna kala ko njiiɗa hen koko gasata haa laaɓa cer. Hande noon fonno wonde darde men, fonno wonde haala men, fonno ɓuranno wawde tengtude e haala men, ko enen fof ndenden mbiyen wonde yo président de la république wat ko foti wadde ko e nder nokkuji men ɗi. Hewɓe noon so tawi en kaala kaala tan ko Fouta, ala wiyoɓe mbimi hen wona Fouta tan woni, wonoon ɓe ferlo, wonoon ɓe ɓundu e nokkuji goɗɗi e goɗɗitiɗi. Ko ɗum woni haala ka. Joni noon so tawi enen en mbaɗi foddeji men ha timmi, holɗin foddeji fotata hen wonde en wonande en hen en retour. Gaccen haaluluji ɗi ngannduɗa hoore ma noddata ko ƴiƴam, walla noddata ko Leñaam Leñaamagu, walla noddata ko heedi heeta. Hande kala dariɗo ene haala, walla kala dariɗo tigui rigui ha joni ene waɗa revendiqué, foti ko wiide wonde yo président waɗan nokkuji ɗi ngala ndiyam ɗe jo koyno ndiyam. Foti ko wiide président yo waɗan nokkuji ɗi ngala courant ɗi waɗa hen courant. Foti ko wiide président yo wat feere tigui rigui ha joni emploi des jeunes, yimɓeɓe mbawa hebde ɗum e nder nokkuji men ɗi. Foti ko wiide président kala ɗo gandanɗa hoore ma eɗen gandi ene mankira ko wayno safara, yo safara won ɗon. Kala ɗo gandanɗa hoore ma jomumen ene jogui ceɗele to banggue ya garta, yo ya garta waɗe ɗon. Kala ɗo gandanɗa hoore ma ene jogui ceɗele to banggue jangde, yo jangde waɗ ɗon. Ko ɗum foti wonde haala men, ko ɗum hande poɗɗen yewtude e nder réseau sociaux ji. Ko wona tan jamma e ñalawma, eywa fulɓe ɓe jiiɗa ɗumen, fulɓe jiiɗa ɓe ɗum, ala e sens goto, ala e gartam goto. Te kala kone adda fitina yimɓe poti ko riwtude ɗumen hakkude mumen, saabu bone feccatlaji heewi ɗo noddi fitina, taw fitina mo nodduɗa o ko an jogori heddade hen. Ɗum waɗi noon woni yidde leydi mum, woni wonde patriote, ko wiide yo leydi foof rendu wona neɗɗo goto, ala o ko pullo, ala o ko serreur, ala o ko joola, ala o ko jolfo. Kadi kala biyo wonde ko patriote wiyata wonde ko président yo liggo leydi ndi fof nde fotiri. Kala fodde ɗe gandanɗa hoore ma ene foti wawde waɗede yo waɗe ɗon ha timma, ɓe mbasa monede, ɓe ɗo mbasa tigui rigui ha joni ɓurnede. C'est ça, ko ɗum woni wonde démocrate. Kono wona wiide wonde ahan, eywa sababune wonde won ɗiɗo haaluluji nana kaale, walla sababune wonde ɓeɗo naniga pottikino, walla sababune wonde tigui rigui ha joni ɓeega nana guitta hirgueji tuuma ene pawɗuɓe dow kecceji men. Firti wonde ko enen foof ndenden mbaɗen boycotté wona Leñaam Leñaamagu. Il faut paamon gueɗel gootel. Kono mbirunomi ñanden ni, politique wona diine, politique wona kinɗam kinaagu, politique wona Leñaam Leñaamagu, politique wona enɗam, politique ko intérêt. Moni kala ƴeewata hen ko intérêt mum, moni kala ƴeewata hen ko intérêt mum. Il faut yimɓeɓe paama ɗum ɗon. Kala ɗo gandanɗa hoore ma ko ɗon intérêt ma woni, aɗa wawi wonde ɗon. Te fawaki tan wonde ɓiɗɗo pullo wona ɓiɗɗo pullo wona mbiyo mbimi o woni ko côté opposant tan firti wonde ko yiɗa pulaagu. Non, kala biyo noon firti wonde ko haqqi haqilantagal mum woni ko waɗɗani. Saabu moni kala ene jogui choix mum. Te moni kala aɗa foti respectude choix mum, ne respectiri choix ma ni. Ɗum ko gueɗal. Wadde noon so tawi ɓiɗɗo pullo biyo mbimi, eywa fayi to banggue opposant,
kala ko biida dum wonde ko an toñi dum na tawno an adani subi ko cubida ko goddo si ene jogi droit subade ko subro ko itani non woto wi wonde sababu de ga pullo o cubida ko pullo o cubida tan firti wonde ko an buri mo yidde pulaago ko an buri mo farnoraade pulaago ene way taw ko vision ngaji mon goni de jida kono nyane pulaago dawi ene gasani wonde ko kanko adato mato ko gedal il faut pas men dum don habana de pulaago findirani hay batte do bangé politique hande mo parlorto den wonde eden biyo ko pullo o enen kala hande eden biya wonde ye en jaggan dum jungo e do don tuma hande ene wayno ko enen o buri famdudo ko wadani par rapport e be be ngandan da hore maso tawi wote dawi ngoto e to ko bangé goddo mbada mo boycotter kadi il faut pas mo wo régime goto woni do e der afrique il faut pas mon ngidel gotel lambe be be jeyi habe gandi wonde so tawi neddo yidi be tam hokki be hore mum tam e ndoro don tuma hanganti on be kebi dum mobe mbadanto o mobe puntondirto o mobe mballato o mobe gittare jawde ele mabbe e be badru e mabbe ko on woni bio wonde hay batte be gonani yiyani be jewani be ko on be jewata fotti kinade pour ha joni itude ene walla dum dum no ko dum woni yimbe be paami dum woni ko yimbe be paami ko dum tagi so tawi lamdo aribe denga ho dum be kamno dum en ron non tuma so be dengi modum be kabni modum tan lamdo o hee ko wotede mabbe hakile kewa holi chadele mabbe ene kewa ha joni welnorade be dum don ko odo regime dogato o e der afrique il faut pas mon dum don surtout aussi en der leydi mindi son ewi tan hay sino ko leaderaji politique di jaadu hon di on jaadare mabbe be ngare wuro be dokkoton 2 millions 3 millions 4 millions ha 10 millions mbaten hakilaji mon no moddi ngona e dogdude mabbe ha election gaji ngasa ummada don ara faati galle mon wala ummada don ara faati tigirge ha joddo bangi golorde ma joom negaade haytu ujina no gaso kuma pourtant bembe wadante be hay huude ala ko burmaade pourtant ane hore ma ka leader won wadde rewbe cagal maade ada foti wawde wadande dum en rewdo non tuma kono dans ce cas joomum yiyata dum yewar tan ko benbe ngandanda hore ma gondani e mumel yewo wadde fere ne foti kino dum en ene funtudire mumel ha hebo dum en kono on mo hebi fandini o kay a munyat tan bawa yadude joomum wala dena ndima goma bawa yadude joomum kono so tawi ko daminade joomum hunde yiyata e mum may batti donc dum tan foti wonande en leçon fodde duubi sappo ha yaade nagi kala ne wote mbadi eden ngota le président de la république ko majorité o danyata tonto fouta kono ewe région ngaji goddidi e département ji goddidi e won aussi région ngaji région de matam wala département de podor hande sinno won gonanodo électorat mo hebata tigrigi e der nokkuji meddi hande so tawi a nati ton e ndro don tuma a anda tigrigi be koy lambo be gondi kono hande sa jiwi won o président de la république wadani hay ndiyam joomen ene doki danje ko wayno bonci kono presque o danyi ton ko jeb ko o danyi ton ko manki 100% ko seeda firti wonde ko joomen ngotiri ani sababu ne wonde aha yemin kep hunde ngotiri ko sababu ne wonde leñaamagu te leñaamagu ko dum yahata ha adda guerre civile moƴƴane der leydi faut qu'on se dise la vérité donc nak foti wonde hara men foti wonde hala men tan wona question wonde lo ne jabondire wala wonde do tigriga joni be ne biye wonde be jida be dum ala hay sens goto hande foti buri jojjude foti wonde hala men tan ko aha emin foti wadanede dum ko buri yawde e yaachade yidum wadde emin cokli dum ko buri yawde e yaachade yidum wadde foti wonde hande hare men e darne men ko leaderaji politique di jogi den di gandanda hore ma hande nafi tan ko pos mu men e courage mu men kala danje wadanta ko wuro men wondaka wobbe heddibe be cheche sey sokli en koutro en ko ben podden habde hande kala ko en danyani ko ben woni be danyani en ne tawno so tawi ko do bangé ministère uji eden jogi so tawi ko do bangé DG eden jogi e do don tuma wadde non haadi eden jogi be eden jogi ko gandanda hore ma won département ji kiwdi wala région ji kiwdi jommel ngala dum e ndoro don tuma hande normalement be en hande so tawino mbadi foddeji mumen
wana kaado hala halate kono enen ndewe mabbe jamma e nyalawmo subaka e kikiide e be punta yan e ndar wono tuma e be continue wiide yen joge mabbe espoir kala e mabbe danjo be choklara en tam ko election gaaji ha joni jonti so tawi election gaaji jonti kambe fof be babbito be gara e ndar men be punta en be keba carte men so be pari be majji kini yobe nyaa won darato be nimbi wonde futa futan kobe ngala doléance futan kobe ngala doléance ko don yaware haaji doléance kay e ndar Sénégal ko futa tan tawere doléance e ndar Sénégal ko futa tan tawere il faut qu'on se dise la vérité hôpitaluji hande de jogi den di parno tan ko hôpital Mourossogi parno tan ko hôpital Mundjoum hôpital Mundjoum et hôpital Mourossogi won structure de santé di gondi do henna wala gondi e der département di gondi buri dumen jogade bagage buri dumen jogade safrobe eden gandi dum kala nyawdo ayida hay farede ton kala nyawdo ayida hay farede ton sabrum adandi ko woni ton ko ardi fof ko so tawi jomum ari pour wade accueillir ne foti wawde wade accueillir woni ko danyata dum kadi sa ari be gandi wonde ala ko jogida be badde negligé ko yaware total woni ton ewe insécurité goddo futo ewe insécurité goddo futo so gongo yonti yo hale insécurité goddo futo ewe dum battenen hakilaji men moddi nyanden tumu sumno go ton ton to namare njeta ko debbo ene wambe biwu men doro don tuma ene jame ene hooni jawdi ko mayi ton hay goto andane foti hodo support pompier woni holdo support pompier woni so tawi no hande support pompier ene badino hay sinno so tawi wonde ma wor ko mayi hen fototane foti ni il faut qu'on se dise la vérité insécurité ne hewi ton do bangé djidi fof insécurité o non so tawi a djewi par rapport aussi do bangé tadjobe wala bangé wuybe firti wonde ko éclairage public ala fof ko wuro ngarata tawa lampaji woni do godro won guri so tawi tigriga wuti mo non jamma cikra wonde wona e wuro mbirtida ene wayno leedi gasara be mbiya ko yobe port courant di ha e ndar galleji di kono kam courant e ndar beddaji di ene foti wawde wonde parce que ko devoir mabbe jiddo courant fof non e ndar galle mum ko an fodon dum e ndar galle mum yetta mbada don kono kam courant kam e beddaji di dum ko obligatoire ene foti wawde wonde kono jewe kala jaado fuuto jamma cikara ko ladde kunus wonda ko wure wuro ngarata tawa tigrigi ha joni hunde ne leer en même temps aussi chuno yagal ngal de hewi ne hewi ne hewi comment fotique enen chumu wada maybe maye do bangé aynaabe e ndoro don tuma rakal ne way serde ni sa rakal ne way serde ni wonani hay jonte didi aynaabe nodda ga hen to grand théâtre wiya wonde aha edeni mbaɗa sargal président de la république eden duttu dum teddugal nodda ga hen ngari mato wonko puntira e ndar wodon tuma wodi wonde ko damini joomu men ngari de ngari ga hen ne ko e ndar écolaaji mbaɗa ko e ndar écolaaji joomu men mbaɗa ko e ndar liyeji di gandanɗa hoore ma e ndar wodon tuma tifondirtu joomu jogoro épousel hedde yimɓe ɗiɗo wala yimɓe tato ƴetta ndenda ɗum e ndar wodon tuma eywa on dañata ñamde ha karon eywa on jaggirtake aussi fodde ne potno wawde jaggirede ni ono kala mbiyon ton vip yimɓe ɓe cikka wonde won discours aji ɗi ganduɗa ma baɗɗi importance baɗeteɗi ton par rapport aussi e côté ko kewi ko kono ha ɗo jusqu'à preuve du contraire haala majjum haala kani ne joomumen pari nde noon donki andude ni holne potata wawde hotirde comment foti ko yimɓe gurdo noon eywa mbiya wonde a ni ko tataka nani non ce qui est l'essentiel ay so tawi yimɓe pelliti ene kaldo gonga kalat gongo o haalaɓa cer a wawa wiide aɗa mofta fenade aɗa haala gonga wawa gasde wonde sa felliti wonde kaalowo gonga so tawi gouvernement o waɗani foddeji ɗi poti wadde ɗi a daroto kaala so tawi wonde opposant ji ɗi wonde wonko mbaɗi a daroto kaala ko ɗum woni wonde gongi yanke
koro awawa wiide wonde ada suude fenande de do ada feññina fenande janande fenande ma awawi da suudu dum ada feññina fenande janande wa gaz wonde donc mballondire de da koy men kadi kormondire de da koy men ganden wonde leedi ndi ko enen dendi dum ganden wonde ne jogorde enen fodde ni heddi be ko non jogori hen foddeji ganden wonde foti kinade yo wiide wonde ko min buri yo wiide wonde ko min foti yo en ro don tuma dum jarani do holko jari do ne ben badirta fere ha kebe foddeji ni enen ne badiren fere ha kebe non foddeji men dum woni gonga se en gandi lideraji men di jogi den di ngala hay batte ko nafata en ngodi koy hutarade en enen kala ndaro der janene mabbe en ro don tuma mbasen wiide eden tura bonandeji mabbe di wala mbasen wiide eden tura foddeji di be porno wadde be madani kala nen be gonga so gonga yonti yo hale mbasen wadde defendre hay goto kala baddo jalgati ndutuden janene mum kon don yibbe be ndokata en respect ko don goto kala hebata teddugal en rodon tuma kono so tawi yimbe be ngandi wonde ko kalata ko tiidani ma tan wala so tawi yimbe ngandi wonde won fenade de ciudata wala mo ciudanta fenade mum tan hay goto wonta hedade mo te sa renaki aussi a jodoto kurtoda hore ma tawa anda exactement ko an addani hore ma hutade hore ma ñandere mi wadi do dum do wiya wonde ah president makki ko fonno wadde ko wadi e ko leaderaji men di ngoni de badani leaderaji men di hande so tawi be kebi don pourcentage bo be kebi don holmo rokkibi dum wona enen ça veut dire ko so tawi be pouyi e der foot ha pouyi dem mabbe jaggi be foddeji di be fonno wawde wadde di be badani dum ko enen dokkubi dum ala goddo dokkubi dum parce ko enen de wata e mabbe ko enen popanta be so be cugli en ko enen be nasara ñeen ngona men be ton demgal mabbe yimbe be jeen so tawi en kali en kedono en ndewray mabbe sababu ne me taw non eden di cuudi fenade mabbe eden bi eden pinnina ko ngandanda hore ma eden ngandi dum do wona gonko fenande wadde non so tawi president itti be don ardini dum be madani foddeji mabbe ndaroden biyen wonde be madani foddeji mo men yo ler nani be mbada president e be do be gittuda mbada dum en nomé be jarani wadde nomé ne tawno dum e dum e dum e dum ene foti wadede wadaka dum e dum e dum e dum dum ene foti wadede wadaka goto hen fof ko fonno hen wadde darde mom so tawi wadaka yoy me ndaro biye wonde aha dum do wadaka ala goddum ala goddum so tawi en darima en kalisan woni gonga e men so tawi kadi aussi woteji di njonti woteji di njonti en badi sanction par rapport a ça nden ma en jeccite kono so tawi wote en njonta eden bada plus de 98% wala plus de 90% wala ni won ma ngandana ma 100% bada dum wiete ko wonde aha leaderaji di firti wonde ko nana ngollo golle de pour gollade de taw gollaki du golle poti gollade de en rodon tuma en ja e der politique o ha wontani en chronique cikuden wonde politique o so tawi wote de njonti tan ko wote leñam leñamagu podden wadde ndutoden non so tawi en badi dum ha pari mbiyan wonde aha président bon minen de min badi fodde de min poti wadde de e jonno ko heddi ko wat fere tigri ya joni bingel moro moro ngel moro duubi sappo ene sanci debbo so sanci mo duubi sappo hay sino woni debbo nayejo sa sanci mo duubi sappo a moraki hore ma borat mbaɗandi kam so tawi hore ɓuri waɗi uube e nder oɗon tuma nafata joom tan ko fembade ko noona morade kam il faut qu'on se dise la vérité dubi sappo hayade nangé bingel moro ene foti morade morake ha joni holno jogori morade bene mbi wonde aha 3e mandat bene mbi wono wona 3e mandat ko 2e mandat bandirabe musibbe heddi hen ko lebbi mandat o do heddi hen ko lebbi te o wato wato hay goto fundu adani adde goto problème woni problème o ko so tawi lambo yi ha sebitima lambo so tawi yehi ha sebitima so tawi tan koy jappere he jodida a yiyata wonde wonda ko yande o heddibe be jiyata wonde jonguma kono a yiyata ne tawno lamu way non jogino do mawon plus de 125 députés
so arti ha 80 député en wié wonde aha ma opposant goro ara wala ma wadi ni wala ma wadi ni ça veut dire qu'il faut pas men wonde dole gonodo don de usima njaben wala chalo den kono dole go rahi goto funtu hay goto dole gonodo don de usima faut qu'on se dise la vérité min mi damina ke politicien hay dar mi damina ke politicien en ron tuma dans ce cas sa are am ada sokli gollundirde am en rodon tuma pawantu mami ko plan am mo jogi mi en rodon tuma parce que koy communication ko hen wurmi a arat mi wadan mako pon mi wadan dem ko njahami ya kono kay mi jabata mu mbada kam kutor gal en rodon tuma ada yetta bogul ara wadan dum tigrige legal danam ara farami partout kala do jidda dum mi jabanta dum hay goto hey na tawno kala jungu werto ko ene nyaago wart on mo nyaago to daawo en ro don tuma mbode sikki en ro don tuma haala a susa haala dum gonga na tawno damini do susa haalde gonga hay so di fenani biira dum gonga ram il faut calder gonga il faut calder gonga su gongo yonti yo hale calder gonga futa hande ne way e président de la république ni hande be poti burde do par rapport au ciel djema côté politique futa hande ne way e président de la république ni e be kande e leader aji ligofobe taw wana leader aji funtobe dum woni gedal gal dum woni gedal gal kala mo haalani dum haalani gonga min non bon mbode heewi de so tay mi felliti haal tan mi haala min mi moggara hen bi dum ni da hen tay mo wata offense hay goro en do dum kala jiido no hore mum ko gani ma diam kon hatta ham haalde exactement ko min ko jiddi mi haalde ko voilà la vie continue ne taw no so tay en kal dani gonga en der koy men en ba wiide e de wonde eden kala ne yimbe wodbe gonga enen non leñul ngol eden jogi problème so tawi en gondi hay goto susata halande goddo o gonga so tawi a darima a wiada hala gonga tan yimbe hewbe cikara wonde wonmo gonda e wonde offense taw alors que wona dum don sabu dum an ada jogi mijoma an ada jogi yiyande ma ada foti yaltinde yiyande ma e mijoma ngo yiyande ma e mijoma ngo ene wawi waze yabde yiyande goddo kono hatta hay hunde ala hen ko woni offense sabu gor fof hala ko bejum mi jam e der odo saha mo gonden caggal election ngaji jawrudi di ko yo futon ko be ngandu ko malata dum en woro be ndew e ko manata dum en ko malat ma ko e ko manat ma ko so ari suba ko malat ma ko ngacca ko manat ma ko hande non enen ko manata en ko tan burdon abitaade en iyawani ko malata en ko wiyede wonde yoto wote jonti en rodon tuma yo fulbe fof ngon habere ngotana pullo hay sino so tawi pullo o gollani golle de pori gollude de min so tawi mbodo werlo kartal koy dow e ko laabi mberlo fobe kartalam so tawi mbodo werlo kartal koy dow hunde lamde mberlo fobe kartalam mi wernata ko kartal sababu non wonde ko enen jidi may bab mi wernata ko kartal sababu non wonde ko enen jeyda wuro mi wernata ko kartal sababu non wonde tigirigi ko enen en dendi hinde wotare mi wernata ko kartal sababu non wonde ko enen dendi leñol gotol mi ke wat o do so tay mi werli mo kartal diwanam o est-ce que mo burno wayni est-ce que so tay o hebi leedi ndi en ro non tuma mao gollu hen ko foti wawde gollu hen wala ko rendo go yidi o gollu ko mo woni gedal gal ko no neddo werno ta wara do jetra kartal mum tan ene werno dum sababu no wonde aha be do fof nendi mi jida o wala tigrigi wote bendo do ne ko ni wana wala ko ni sifirno min nena wadde bon yo mi wat fere mi jinga en ro don fannu no c'est pas comme ça que ça fonctionne a hebara gedal a wonta heb gedal te ñane fof hirgiji tuma powe ma njagirada ka kaga do njagirada ka ayro e ndoro dum tuma wiye wonde ala ko jidda
te kadi sa wiya mo wonda wona patriote wona metin ne tawno woni wonda patriote ko yewde ko buranta dum e ko buranta leydi mum sabu dum kala nyane pinda yew ko beyda yew ne beydirta leydi ma kono wota jewgo leydi ma foti wodo warandem woni beydude leydi mum non ko nyaagaade deere e der leydi mum woni beydude leydi mum ko nyaagaade deere e leydi mum woni beydude nokku mum non ko yide ko ngannata hore ma dum do so tawi mi jaggani dum jungo minene ma jagganam jungo de tawno wote ko ganya ganya ko entre enen haysi non kebani won heboobe kono non ko kedden ko ko kedden ko en jawani ko eden yidi beydenede sabu dum enen kala ked fotani en burde kebal ne tawno so wote de jonti be kebal don ha timma wiyede wonde burti e bi e bani e jinneji fof en ngor ça veut dire ko wonde ko den dempirten gonen habbere wotare ngoto ne en jommi kono non so tawi en dendiri non en woni habbere wotare en rodon tuma enen fulbe en jidodiri en jabbondiri en jokkondiri en gittondiri kumpo goto fof yidi ni ha joni bandum ko yidane hore mum tawno ko en buri do kono modo teski en e gedal gotal kewde rendude tan ko sangane yimbe dendi wala lejol rendi jofi en den enen fof en gondina do gor den enen fof en gonti halande watra non mi salaki danje enemiji abdullahi ko dum bonnani en ko dum bonnani en enen fof ti va avoir beaucoup des ennemis dum bonnani en tawno so tawi ha sa hali gonga tan ma jogo hen anbe neddo anyan mako so tawi tan anyir mako do gonga wota salalum so tawi tan neddo anyir mako do gonga ma wota salalum ne tawno so tawi neddo anyirima e do gonga tan alla yidata ne tawno alla yido gonga sabu alla yidi ko gonga joni non woni wayi hono ni hen président makki wat fere njeccito da njeje da furankobe tampi e ngignoje fulbe tampi e jofali fulbe tampi e fawede hirgeji tuma e rodon tuma fulbe jamma e nyalawmo subaka e kikide ko jabondiral jamma e nyalawmo subaka e kikide ko yaltude e rodon tuma ene jofondira ce dum mojjane der leedi di dum non ala goddo bawdo nyawndu dum cagalala e nala dum dum sona an wadde non haadi ko non so tawi wonde ada andi wondobe kedan ma annene yo do kedan dawe so tawi neddo heedini may bubri hedan o enani kono non so tawi wonde ko ben be gandanda hore ma ko ben moni be cubida pour yo ngon leaderaji ma par rapport aussi de bangi fouta minen de be so tawi non ko gonga be jonani min so tawi non ko gonga be jonani min be jonani min de be jonani min ne tawno caɗele ɗe fof so tawi ƴewama ƴewtindama e ndoro ɗum koye maɓɓe woni ɗum noon so tawi leader aji mbaɗani foddeji mumen tan so tawi leader aji mbaɗani foddeji mumen tan nokkuji mumen jaasat ɗum woni gueɗal ngal ɗum noon bandiraɓe musibɓe moɗon hen gandi futura nano ndaaro yonde ko seeɗa tan e meftande eko jinnomi arden mi wona politicien o so tawi waawa min mi wona politicien voilà mi ala mi ƴewani ndi lijidde ɗum nde tawno mboɗo andi ko woni hen ko sabu ɗum so tawi woodiɗo keɗɗa tan andama wonde wonɗo keɗɗa tan sa renaki aussi aɗa wawi bonnude carrière ma an e hoore ma nde tawno neɗɗo sa woni porteur de voix walla woni influenceur e ndero ɗum yimɓeɓe ɗe mbanma suivre eywo hay sino so tawi wonɗo keɗɗa wota jaf feñikinade yo gongo o ɓurani heedi heedo o yo gongo o ɓurani heedi heedo o so tawi opposant ji ɗi mbaɗi ko poti wadde daro mbiya ɗum sappo on mbaɗi ko poɗɗon wadde pouvoir so tawi waɗi ko foti wadde wiɗumen sappo on mbaɗi ko poɗɗon wadde so tawi jomum waɗi ko fotani wadde daro mbiya aha a waɗi ka fotani wadde woni opposant o woni pouvoir o c'est ça ala goɗɗum sa wayini tan hay sinno so tawi wonda jama dañi añde neɗɗo noon aɗa wawi haalde gonga neɗɗo añma hen
ada way halde gonga neddo agma hen kono non so tawi neddo agma e do gonga buru agma e do fenade woni l'essentiel o non min fait très attention vera min hajam ala e sonko hajam ala e goddo e goddo voilà c'est ça c'est Allah hajam ala e mabbe min hajam woni tan ko Senegal kala liggorodo Senegal liggontodo Senegal mudo andi odo so tawi hebi leydi di en rodo tuba wonko way fewnude ko on hajam woni c'est ça ko rarement ketrobe be kambe politiciens di rarement ketrobe be kambe politiciens di en rodo tuba do politiciens di gondido di ala fo politiciens me do rokudemi audience borode defier bawdo wonde fof pour mi joddo e ma mi halda e ma wala mi non min hayso politiciens roki kam audience mboda andi tigrigo ko kaldal me mom wala mboda andi ko kollitumi dum voilà mi salmini won mi juri won mi nyaagne mon gere mojere aywa eden juro futuro sayna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam on jara ko se ko tara en do jaro do jafo te huipien ngal ko gero goto mo scenario wodani bado na wela ene welda e wedira mada partager live on voilà eto ko ko eden den sagoji men on jara